Ka. Ijjate, honto fewnuɗaa? Langarde. Mi haalanima ya sali piijanna miruji. Ka naati tawdere an nde. Jaaja. Naatugo e tawdere an nde. Jaaja kadi. Min mi haalanima ka. Mi haalanima ya sali piijanna. Mi haali, mi haali, mi haali tigi ka. Kono ko jeyɗaa kon ko min jeyi ka. Min ko ta haalananno kere ko en famille ɗen jeydi. Mi haalanima ya sali piijanne ka. Naatugo e tawdere an nde. Min annda wiya. Baaba, onon on anndaa o mi sustaama lingo piijanne ko nder suudu. Ara mo ɗetta tummude to mi ɗi o selo amiroji. Mi haalani o amiroji. Kono mi haalantaama e. Ene, ɗa waawi lanndaade si ɗa an e on si ɗon jeydi. On ƴiiƴan gootal lanndoɗaa si tawii ɗon jeydi. A feete woni. Baaba. Mo ko mi nantu ɗum fof ɗum. On waɗi. Gudere an nden o addi, min yo naatoy to. Mi haalanii mo amiroji, mi alaa gudere nden fof ko kanko gayni lannugol. Mi haalanii mo amiroji ko kanko ndi geesi. A fotike kadi ka. A anndi ko min yari ɗon, kono neene ma o taway lan. Ko yehi toon so ari o taway lan. Ba, ɓe fii kanko na ƴetti. Jooni ko honno fii miñan ma, on ɗum no ƴetti wudere ma. En, si o ƴettaali conci ma, ko conci hombo o ƴettata? Way naatugo golle lewru on. Ko ɗum annoo ɓe yoɓa mo. Nde yontere waɗe laata lewru. Baaba, ɗimmooɓe makko buy no gollude ni. Ɗimmooɓe makko buy no. Accu no jogorɗaa o, ta jaɓo o maandito ɗum. Accu. Si Allah waɗiima mawɗo e hoore o, waɗ won ko haanɗaa wonde ɗon. Ko goonga an e on, on, na on neene goo. Kono o on kadi annde ɗum. Ko ko yurminteeɗo ni, hannde neene o wura. Ko yurmiro ma o sukki. Ko o marɗa miñan ko manto. Accu dey. An kadi no ɓayda mari conci, ƴettu conci ma ɗi soda. Tawi o jaɓata ƴettu conci ma. Sa haala wowlana mi sodan. Baabe mi sikkuno wonata en nafi mi ƴetti wudere makko nden ɗo. Mi yam sowna naata. Baabe yo naatoy ta wudere an de, yo naatoy ta wudere an. Yo naatoy. Ƴetta wudere ma ɗi. Mi annda ko no ŋeɗi ɓen. Nenan kam ko yiɗa. An kadi sa ƴetti accude. Min mi naatun jiwondeji. He, o naɓi neene o ko ñande ko o naɓay neene. Naɓay ɗam. E, ko noon. Ko maani tano maani o. Año o. A jaɓi? Baba, nan arde, nan arde ko ɗo e jam. Bandi ni ni ɗan juuɗe o. Baba, ande juuɗe ande ne, ko ɗum ɗo waɗata. Faro an on. Waɗa tuude ko ni ko dey. Ya, ari. Aissata, so a yii mi hewtii ka ma bimbi ɗo e leydi an ndiyam, sabu wonno toon. Ɓen nayi kala ko wulnuma teɓɓe ɗe, no haanuma wulnude wonde ɗo. Mi miijitike, mi miijii, mi tawi nde mi ara fewde ɗo. Mi ɓilan jalude a jokki lan, hannde, hannde, hannde a jomba, naati kala moodi ma naati wulno. Kono, so a maapike ko ngannduɗaa on wannete ko yahata e mum. Mi faala jommum. Merci. Ayo, mo maɗo. Je viens comme ça depuis. Wallahi billahi. Hannde haalani lan haala. C'est que mi haalata ko mi ɗo, ah, ça va? Ouais. Ɗo ni lan quoi, en fait. Kono min mari kon ɓeydana ma ɗo. Hannde mi alaa e tigi mi hokkora ma e ndun mbiya. Mi alaa ko mi hokkora ma e tus. Sina yo mi fewjane ko moƴƴan ma, ko ɓurata ma moƴƴande ko a foti. Ɗum ɓe njettindiri, kono en gooto njettindirɗen. Kala hannde ko mi yiyata mi tawa e fewjane ko moƴƴan ma ko ɓurata ma. Milan tori yo Allah, yo Allah juutinan en amitiyeyagal men ngal ko. Allahumma amin. Haray mirsindiraade. Ella ala. Ok. Ayo, ka mo posuɗa ɗo. C'est une très bonne idée. Wallahi. Hannde gorko sa woni a heɓi mbuuɗi, a heɓi mbuuɗi, a jombaali. Haray ɗum ko fus noon. Haray ko fus. Kono mawɓe men ɓe ina tan. Mais sa heɓi mbuuɗi, mo yarde beere, mo fiirude drogue, wonɗo mo bonnude, o jaɓaali jombo, ɓe sikka ko salaare quoi. Kamari ka haaju, ka haaju yaasin, kam yehi ka mariage. Fof ɓannindira. Ɓe ƴetti jombo mum, ɓe waɗi feere. Menen, sa yi ɓe jombo, ɓe seedi men no ñiiri ndi. Mi miijiti mi tawi ɗum no metti. Hara yaya ɓe pomminirama. Yimɓe ɓe tawata hara ɓe ɓuri hay piiji ɗin fof. Ko ɓen noon kadi daroto fewja e hoore ma, kamɓe ɓe haypinama. Mi miijitii mi tawino ɗum ɗo metti. Anndi min kono mi alantama. Eh. Jommu. Non, ɗum ɗo, na sakka fi. Jommu. Na sakka fi. Sa jombi jooni, piiji buy kadi a ɗum tawi. Affaire bonnere kadi, anndi ɗum mbiya an kadi mbuuɗi on a saakay to. Ɗum ko hari. Ɗum mbiya ɗen anndindiri. Eh, ɗum ko hari. Ɓen nayi, ko soppaaki wiliti, anndi bone timba. Min kam mi woni ɗo, hannde piiji tati no ma piɗen. Ene mi wuri seeɗa maaya e kooma. Ngurndan am ɗan honno mi ɗaɓirta. E kadi, honno mi yahiroyta haa tawata piiji go mi waawa e waɗde. Anndi, a nanay ɓe inna wo, aduna on ko kun tati. Ara waɗa kun tew, tawa woɓɓe waɗino kun tew, maaya acca kun tew kun waɗa. Ko noon tigi ne. Ka, jooni noon ɗo, nan puccu nan hollaande. Sa yii debbo mo tawata no mari famille, no faala dewgal, no faala. Min kadi miɗo ndaarude, parce que ɓe nayi, anndi jombugol ngol, e ko wattangol yiila. Haray nan puccu nan hollaande, nani? Ok, jooni, min parti an on ga, Naam. Mi ndaare. Awa. An kadi ka wontirɗaa toon, ndaaru. Ta. Faami. Si Allah jaɓi. Yo Allah moƴƴinan en piiji. Allahumma amin. Nani? Ella ala. Ella ala. Allah moƴƴinan en piiji. Min ɗo ko mi ɗon mari ko mi haalanta ma. Hannde kono so nani satti. Kaari, kaari, kaari. Anndi kadi ɓay maɓɓe no sonji ma ya jombu. Ko noon. Ta jaɓu sonjirgol ɓe noon. Waɗu faale maɓɓe on sela. Non, mi waɗay ɗum noon. Hannde kon ɗo, hannde a woniima ko ba. Sa jombi jooni a jiidaade ɓikkoy maa koy. Ange maɓɓe on janndude no. Ɓuri accude ɗo haa nawyi ara hannde kadi mo arda fii mo wonne. Haɗa woni ki kala yo hakkaade. Eh, si woni ɗo haa feƴƴi ɗo ne, Dumbuya. Hakkunde Allah hay arda fii jombugol jiwo. Kono mo jaɓiranta ko sabu ko maaki. Na giggol ma de. Non, kono ko goonga on. Et puis yimɓe ɓen hannde ko tamaw tun. Ko ɗum, ko tamaw on. Ko ɗum woni ɗum ɗon. Ko kummaku. Merci. Ko waɗa ɗum ɗon. Awa, ella ala. Nani? Yon noon min mi yehi kadi de, ko addunoo lan ɗo ko yewtugol ma ɗiɗo. Hayda anndi si mi wuli tun ko mi dogu mi ara, fewjo ɗum. Mi ara e ɗe balɗe ñalle, sérieux. Ñande fini weeti ko ɗini defata. Min kay nangande kadi haala. Mi defata. A defu. Parce que ñande fini wonti mo miɗo defi. E on ko defanta. Modi ma ala ɗo. Anndi ko si mi defanta no ɓawi Tijero soppanmi, accu. Modi ma nani ko mo pita ka. Ɓelle ay ka. Awa. Ɓe pita ɓe yiɗa yawde, kono mi soppay ɗoy. Ɗum mbiya mi day taali ma. Awa, awa. Mi andi an nan kutude, c'est bon. Ok, merci beaucoup. Awa, ñalla jam. Eh, ɗum mbiya. Hakkunde ñalle. Ƴet. Eh, ko dewgal ngal woni fof, wallahi. Oh. Eh, baba. An kin ko futuro mi yibde Alhaji Muttar. Eh, ɓe wi ko faala. Jaɓi. Accu mon, e accata mi yewti. Ɗum e yiɗi ara fii. Anndi o sagata Hamidou o wutoto ka ngal kafra, yeeyo kafe noir o. E sa ijja ko fodde. Anndi Hamidou ka. O wi a imo faala mi ñamma kono a mi ñamma o. To ɓe ndaaru ko on jaddi o ko fayku. Ko fayku, mi jot. Mi jot. Baba on na fayku. Acce mi yewta. Mo genti. Kadi an kadi a wela yewtude. A wela, onon sukuni no ngandi na bobo. E jattu na bobo, miɗo anndi ko ɓii baba makko, miɗo anndi ko bobo. Si hay no sattani mi, yo Hijjatu jombi jaaji makko. Jooni noon on singa ma Hijjatu ko pay. Haray no satti yo singa ma jombe ɗo an a jomba. Min mi tuule haray ita ɗo. Ɓay mi woli fii ma a sagatu hakkadi welti. E mo. O welti few. Ɗum haray ko teddungal. Ok, haali. Jomba ma dewgal sunne ko kori. Baben, tout ça là, on est au Nanan. Même si c'est ça là, on est au Wayrano ko. Ɗum no yiɗa hen. Baben, ndaare lan no mi wayri non, ndaare no mi fotiri non, ndaare no mi darori non, baben. Min ko yeeyo kafe min ɗaɓɓan non non. Onon tigi ɗon anndi mi fewndaaki ni min jombere. Sino fewndi jombere ko Ijjatu. Baben, change ne lan. An e Ijjatu ko mboy? Min baben change ne lan ɗon si Allah. Ɗin e Ijjatu ko mboy? Ɗin e Ijjatu men yettindira. Yaami. Ene jali, an ene. Ko mi wii, mi okkii ma Hamidou o jomba ma dewgal sunna e fari. Awa baben o jombi an o naati. Nanan. Min o jombi an o naati baben. Min o jombata lan. O jomba lan, o jombata lan. Mi wola wola. Kasima dugula. Min si ɗon. Naam. Ko nene ma hokkuma yam. Te jooni mi wola e soppalan. Hakkunde Allah yo oɗon ɗo jomba. Awa, oɗon kama jombo. Illa o jombata lan, sanjane lan no fiya. Ndaare no mi fotiri. Fempo koy ɗo on no fa. Mi wowla ma ɗo immora. Mi am mi haɓɓete sa etaki mi hirtete mi yara ƴiƴata. Min ɗo. Awa ñandi ye. A oron kama jombo. Kono e ma foppi jombama e ɗi modi ni na jom. A hertinanaki ma ñande ñande landagol ko kilo jom defete ɗo. Sina on ɗo leyɗe porto ɗo min jombatala. Kono noon andi sina i on ɗo leyɗe porto jombatala. Min ɗo on jombatala. Si o jombe ko yijjata si sina ɗum o accat. Sina won ɗo? Leyɗe porto jombatala baba. An ko leyɗe porto wonɗani? Inna babi ndaare no mi wayni noon fiyare ndaare. Ɗon no wawɗa ko goɗɗo wa. Yeewu kafe jombaɗi la. Kono noon andi. Nen ma tawa e laste. Na noon goɗɗo waɗi. Mita quoi. Na noon goɗɗo waɗi ko yijjata kono abdu e lan. Kono watta yijjata. Jombaɗi. Décroché. Oui, allo nene. Ko kanko woni ma hokkude yam. Mi yiya mi hokkitirima Hamidou, fi yami no yeyde kafe ɗo a ko kon. Termus o ma ɓay 30 000 ñando fin weeti o termus o. Nden ma tawa en. Kono tuma woni mariage on. He, awa kete no artiron nan, parce que min heɓi on haalande min paabe ngan yiɗa lan kono on hoolata ko la mi haalani o ammironki ɓe. Ɓe yiɗi hijja to ɓuri lan yiɗon andi. Won ɗum. He, nena, ɗo ɗaɓɓi ɗo yeeyowo kafe, yiɗon andi Hamidou ko kafewal ka. Awa, on no yalti fiya o sina min o jombata. Min noon so ngartani hakkude ñande mi yalte ko nder suudu ga. Mi yaa, awa, awa, mi nani. Awa, aron ne ɓaani joni an abbi on. Awa, awa. Ha jombu, jombu tun min waɗata. Ɓuri ɗum min waɗata. Ijjata no mi alaa mo haalande fuu. Kanko ɗi cuunude baabe ngan mi alaa mo haalande. Ah, Badira, ça va? Voilà, ça va. Acci, acci, acci. Ɓe seeɗa. Wota, wona ko. Yam. Inde ma ɗo? Ko Ijjatu mi. Ijjatu? Oui. Ok. Na laato? Jam. Wonɗa ɗo, ko noy jam? Alhamdulillah. Haccu hakkille. Mawɓe ma ɓen ko ɗo woni? Ko ɗo ɓe woni. E, ko hombo woni mawɓe maaɗa? Ko ɗum faami? Tahullu ɗo ko jam wona tama. Mi yiima ɗo e ka tigi tigi mi laaɓan. Ko e liina moƴƴa. Fii ɗin ɗon ɗo haalde ɗo. Min mi anndaa fii ɗum non de. Na kon ko hakkille ma yehi ɗon, ko añuɗa ɗon kam. E tigi tigi lan faala ma dewgal sunna e farilla, si tawi wonta en. Waɗi on ɗum? Min miɗo faala ma dewgal sunna e farilla, si tawi wonata en. Aw, minen. E andi aduna on. Yiwɗa o weluma wowu. A wawa nan jonnude numéro ma. Aran mi noddete yewte, ya mi tawoya mawɓe ma. Min mi ala téléphone. Ata. O moment mo wonɗen ɗo. O monde moderne mo wonɗen ɗo. A wawata lan innude a ala téléphone. Na wawi lan innude non hara mi welali ma e fii ɗin. Mi jaɓi. Maɗa wawi lan innude a faalaka e yo mi andu kamon. D'accord? Ko dewgal ni si tawi mi welali ma laaɓanam. Na fii ɗum mi jogaaki ɗum téléphone. E mi wowla faveur goto so tawi a waway ɗawa. A waway. Endi kangol lan kamon alors. On to woni? Na ari a Carrefour ɗum ɗa. Ko ndiyan ɗan ila toon. Carrefour. Dole Fuɗi. Dole Fuɗi. Lan anndi toon. Ah, kippora ɗon seeɗa. Transport on jooɗi ɗo. Ka nano ɗo? Ko nano. Ko ɗo toon pentraaka. Mi ñattira rouge. Attends, si mi faami. Ɓen yummiraaɓe ɓaleeɓe ka woni ɗon. Miɗo yiya ɗo yummiraaɓe mawɓe waɗayɓe lunette. Ɓen ɗo miɗo woni. Baaben ngal no. Ok. Jooni haddi. Kono no woodi kadi ko mi faala ma lanndagol. Parce que si yimɓe yewtay, c'est vrai, temps o no raɓɓiɗi. Affaire dewgal a waata yiide goɗɗo hannde, yewton hannde, o yiɗa ma hannde, o wolna ma ko moƴƴata e ko moƴƴata. Mais est-ce que réellement ɗa yiɗi lan fii ɗin piiji? Ko Ijatu ne? Ijatu. Hay min kadi mi weltike. Jooni dawa ya ko yiida siinaaɓe yiida. An? Ah. Ya, ah. Merci. Ah. Merci, nani? Eyi, o wayi, min o, min mi yehi. Ila wiɗaɗa arde, a arani. Ɓe mo ɓe a noddila. Ii, ko chauffeur jo oya muttano walla naɓorde. Woni haray ko fayɓe ɓen tun woni ka de artude. Awa sele. Ko si mi noddoye. Ɓayno hay tan fof tan. Awa. Kono ka si mi noddoye si Allah jaɓi on kondira e numéro mi nananno. Awa sele. Ko nene mon to ɓay. Ko Allah yo ar men waynodira kono. Ɗo kadi. Min ɓe no habbino. Ko suwa ka gasida toon mi ala to. Neeɓoyta no den nabo ha jon gasiri tun mi aray si Allah jaɓi. Joni yo. Ko andani ko mi ma. Ya ko jambe de. Yo tay karama ko ma boy. Ga sonko ɗo nani. Mi accali gere ɗe si ko a nani. Yalti. Eyo. Wonɗo ɗo dalkoɗa. Ko a nani. Wonde ɗe gasata gonte ɗen golla. Sikko faami. Ate ɗo ɓay ndiyan ɗan ɗo saaji ɗo. Ɗon ɗo. Awa si Allah jaɓi. Yandi, ara waɓaade si Allah. Dalkoɗamo de. Eyo. Babe ne yaɗo tani. Yaɗo moɗɗo. Aw, si ayre, so mi naɓorde si mi aroyi ɗo. Ay, ko fof ɗum waɗata en. Awa, bani ɗum waɗiɗo. Kasi si aroyi ɗo hoore tabal ɗa, no wawiri ɗon. Mbuuɗi. Mi ƴettini, kono mi ɓenno yeynude. Aɗa mi ƴetti. Awa, ko noon. E jooni nani? Awa, bani. Awa, bani. Nani? Awa, bani. Awa, baabe o. Awa. Eyi, ko ga. Mbiɗa on ɗum. Mbuuɗi ala mi wollete noon ɗo, min ɗo ko galle fen nganni, a faami, parce que na min ya ñaw nene ma e fen ma, a faami, et puis suudu ɗum, ɗum ko lootura ɓe, miɗo laaɓa naatu ɗo. Hey, naati ɗo. Hikka ɗo ɓay tum baabe ngal ye, mi wayo goɗɗo. Et puis na wonde na yaade ko gore janngo, mi ara mi tawa on tigi suudu fof, sinano ko heɓuɗa o waɗa. Déjà ya mi giti Ijatu. Ijatu. E yanti ɗo cettuwa. Mi anda ko min e ɓiɓɓe ni. Ndiyam ɗam, kuraram ɗam. Yeɗuɗam. Nene ko e woni naane ɗam ko. Yaltu ko nde ndiyam min. Mi ndima to ko tawi na jaaja ka. Mi sa inne. Yalti ko nde ndiyam. Yalti. Yalti. Sionku. Yalti sionku. Ngeɗu ndiyam na yibba. Nene mi fana. Ngeɗu ndiyam tuɗaɗam na min ma yibba. Waɗu ko mi wiima ko jaɗo. Ngeɗu, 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 ngeɗu ndiyam ɗam, ngeɗu. Ngeɗu. Waɗi e ngeɗu. Ngeɗu. Ako. Gunde ka gundata. Ike, ike, ñeɗu ndiyan namin numa ike. Ñeɗu. Himmuɗa waɗe ña. Arɗo. Gundu koy. Accirne arɗo, arɗo. Sundu ma ɗo sundu. Awa ñeɗu, ñeɗu ndiyan kam. Ñeɗu. Ijjatu nanu ko mi haala ma, ko mi haala ko mi haala ni ma, mi haala ni ma, mi ɗo. Ñeɗu. Ami ɗo ta. Kaɗo safne. An a yiyotaako. An tigi rigi anndi, si mi yalti ɗo bimbi. Min kono, kiiki golle ɗen, golle ɗen ko golle. Ko foti kadi sa yehi golle, hara won 18 heures aɗa arti. Mais onon golle mon ɗen, riiwu pire haa mir. Wonde mi anndu ɗo mi arta ɗo wonde. Wonde mi arta ɗo e 0 heure. Ça, c'est compliqué, ça. Mi arta o tawa laruji kof. Tawa ma mi wakkilo ka yalle si alle chaque dimanche ko mi defo ma fi une semaine. Wallahi. Ok. Wonno way to? Ça va. Merci. Binta. Naam. J'ai un petit souci, min e meru kama. Du coup, mi yawno mi yiidi e oni. Mi yewti mo. Wonde man na mi faalama jommude e tout ça là. Mais, anndi tagaaɗo fayda, sa miijitike, ko hewtuma o piiji gono toon ndaaro. Inna a ɗi ɗo hewtilan ko ni mi dowa waɗirde ma ko honno mi waɗirta. Honɗum woni honɗum? Ko jiw mi fotti e muɗum. Ɓe na jiw ko mi sikki Ijatu. Ijatu. Nde ñande mi fotti e makko mo yaade, mi sikki ƴoogol. Mi yiji on tun o weli mi. Donc du coup, jiwun kun o tindinan lan haa ka maɓɓe, min yewti, mi expliquani mo min tigi tigi, o weli lan fii dewgal. Donc e nder ɗum o tindini lan ka maɓɓe, haa mi anndi ko non. Mais Allah hoddiraali taho yo mi waaw yawgol ton, mi hiwroyo goɗɗo. Après, ɓay ko meɗen defude ñande ŋataya, mi nani goɗɗo ne non to o fatunde no waɗi ka maɓɓe. Allah mi annda, mi nani woɓɓe inni lan ko mawɓe ɓen ton, kono ɓay nani nani on. Ani nani nani on, sa yiya mi yettata mo wata o gooto. Mais min ni ɓay an kadi ɗe weldi ɗo, mi faalaare ya ɗo tan ton pour un début. Mi yaha mi hiwroyo famille on. En même temps, an kadi e jiwun kun, hara on yiitida yewton, parce que debbo e debbo, ɗon anndindira e ka gite tun. Donc, ɗum arti lan kama min no hawal. Ok. Problème ma, lan nani ko inɗa ko. Ok. Min kadi, ko ɗum ɗon mi mari ko mi wallira ma quoi. Mais ɓay a anndi honno tan an o woni. Tan an no fanɗi moƴƴal. Min noon a heɓay tan de parce que mami jomba. Oh, sérieux? Mais le problème est que mi waɗay tout possible, mi ɗaɓɓa jour. Ha on ɗon jour ko min, ko yaw yiiden e makko. Min kadi, mi ndaara, même si c'est dimanche, mi nodda mo ara, min yewta, mi annda ko honɗum woni avis makko on, ko honno woniri, parce que gonka wiɗa kon, minen rewɓe min faamotira ɓuri si ko gorko e debbo. Surtout, surtout. Mais si c'est toi, haray mo hersi. Mo hersa, ɗum noon, ɓe hersay, ɓe hersay. Tu vois? Y a pas de problème, min kadi. Ɗum ɗo welila. Fota wona seeɗa. Parce que hannden ko wonɗen ɗo, ko kiliyaagal weli o, ko dewgal ngal man. Sakkitorta, ko a faami, priorité on fof ko dewgal ɗo woni. Jooni noon min kadi, mi waɗay tout possible, mi heɓana ma on tan ɗon si Allah. Inchallah. A nani? Si Allah. Jooni haray, gonga ɓeya, niɓɓi, wawata. Eyi, kan a sutti noon argol inna walta, hannde on a waala. A sutti argol inna walta. Non, sérieux, anndi ballon no doit jouer jooni. Miɗo doit ndaarude ɗo match. Barça no doit jouer jooni, mi yaha heen, mi ndaara ɓen ɗo. Hara taw woni. Ok. Ok, problème a, jooni men ɓe ma seeɗa. Awa. Tan bantra jamen ɗe. Non, en gooto. Nene, o sonjanooki ko laawol? Ye. Min naani ko ɗum accident ji no e ngol laawol. Moƴƴano. Accident ji, accident ji, accident ji. Mi waawataama haalande. Non, balla tun dallata. Hee! Min naali goɗɗum. Baabe ma no waɗanmi ko. Ko mi faaletaake haalude, hay haalugol. Baabe nga changeata ko noon ɓe wayri. Ko ɗum naɓi ɓe min miɗo ton an tun e Ijjatu hara ko onon tun wonɗo. Ɓe anndi min Ijjatu alaa ko alaa waɗde ɗo. Golle ɗen ko suudu ga ko min tun wonno waɗde neene. Min ne Ijjatu e gollu Ijjatu jaɓata ko min tun. Ko min tun. Ɓayno mi yaale tun fii Ijjatu inno on goɗɗum. A e fii. Linsa men fotti. Linsa. Hiɓe ñaama himɓe, ɓe toro himɓe, toro himɓe. Baabi ngan kono ko ɓe wayanno ɗo adde hokke ɓe yawa on linsan ɗo voyage maɓɓe. Kono mi alaa haala. Si min ni Ijjatu e golle ɓen ne Ijjatu gollata ɓen na ko min. Accir ni, accir ni. Na mi yewti. Ijjatu si no feeti, haa no feeti. O inni o yawoto ma, o jakka mo yawaade ma. Mo yawaade la neene. Ɓay ɗo anndi ɗo ŋartude. Non so fuɗɗi yawgol ba maakiti. Ɓay o anndi ɗo ŋartude. Eh?